awus billahi minash shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin jettode godini Allah subhanahu wa ta'ala dokod meden cellale cioftal ngam kadi wawde ardo hen ngam yubbinande on yewterne godon hedade kala alkamisa YOO LEER tagal yettude Allah ko julde Muhammad sallallahu alaihi wasallam kona dum ko en jetti onon kadi yebiyankobe ayawo Piindi TV hande non yewtere meden YOO LEER e tongode modum joyi arti ko yewiti e jangde eden gandi ko fannu mo ganda ko kewdo cadel no feewi ha hande be ganda gay syndicat di ina waylo kadi be jettiti ko wiite ko ha hande kadi kabirde mabbe dum non e on fannu eden jabbi hande kadi musiddo meden mo ganda hande kadi ina jiya e didon syndicat ji ko Abdoulaye Diallo kanko woni koolaaɗo kuuɓal cukko koolaaɗo kuuɓal taw kadi ko chargé de la revendication des négociations collectives ɗum noon ngam tigi yimɓe mbawa yañade hannde oɗon fannu hakkude maɓɓe kadi Abdoulaye Diallo e gueɗe mbaɗe nda noon en dokkatmo konngol haade o jabtade namde ɗe o wawa tigui sammodirde e bandiraɓe ɗum noon Abdoulaye Diallo assalamu aleykum jaam Allah ñalle ma. Merci ceerno Abdoulaye mi salminima mi salmini yimɓe liggoto ɗon ɗo fof e oɗo nokku mi salmini kadi bandiraɓe heɗiyankoɓe e yeɓoɓe kadi télé ɗeɗo biteɗe Piindi TV kadi namin belto e golle mon min mbaɗon encouragé par ce que ko min kalta ko fof ɗum min kalta ɗo so tawi on ngala ɗo haala men wawata sarade ha faya e leydi caggal leydi ɗo nokkuji fof miijiɗa yimɓe na nodda mbiya kat keɗima yewtere jeeɓi yewtere ɗum ko onon caabi ɗum so wonano onon ɗum fof wata wonde donc hamin jarno on hamin mbaɗa on encouragé min mbiya on kadi hamin ɗo mbaɗi disponible pour kala jewte ɗe ganduɗuma hoorema on jakori hamin mbawi wadde hen participer hamin ɗo pour addude komin jogui ko min totta on machallah ko Abdoulaye Diallo secrétaire général adjoint chargé de la revendication et des négociations ko koye fedde nde ganda ko union démocratique des enseignantes et enseignants du Sénégal hono UDEN ɗum noon Seydi Diallo ala no mbatten en naata directement e nder bundi yewtere meɗen onon dal hol caɗele moɗon e laamu ngu. Merci kadi e ngal ɗo namdal min ngala caɗele jogui caɗele ko école nde wonno noon onon janginta miɗa ara nde wonno noon koye école min dillata ko ɗum addani min rondade caɗele ɗe kono minen tan e hoore amen min ngala caɗele dañi caɗele encore une fois de plus ko l'école o joni l'école o so dañi caɗele e minen ko école hen min dillata alay sago kat min dondoɗen ɗon caɗele min mbiya kat ɗeɗo caɗele ko poɗɗi iwde noɗi iwirta ko laamu jogui solution majjum addani kam wiide ko laamu jogui solution majjum par ce que an o min o e goɗɗo fof taxe uji men tottaten ko laamu mbiɗen laamu nda taxe uji amen nani kalis amen nani waɗan min ɗum ce que l'on appelle arbitrage ko foti waɗede éducation manam jangde watton ko foti waɗede e santé manam cellal ɓalɗi watton ko foti waɗede sport manam coftal ɓalɗi watton ha pecce ha gasa minen noon min jii que laamu ko wiyete ko na waɗa ɗum e fannu jangde ɗumen goni ɗo ko wiyete ko na waɗa min ƴeewi min loski min tawi laamu waɗani ɗum ko ɗum addani min wiide kat hankkadi yoni yo laamu darto fewnuta école publique nde wonno kadi oɗo école publique kala lamɗo hande ɓe wonɓe ɗo kañum lamminma par ce que ko hen dewɗa ha mbawɗa laamade ɗum taki min mbi kat ɓe potani fijirde ɓe potani sagguinirode ɓe potani kadi yeebade école o ko ɗum addi nden haade Abdoulaye Diallo ma en gartu ko yewite akkuraji ɗi to banggue cifodire kono noon ko kaɗa ko mi famani ɗum saabu noon min mbiɗa wawi wiide école dañani caɗele onon ina jeeya ko goytoto ɗon ko ɓeydede joɓɗele moɗon indemnité te indemnité walla joɓɗele ɗum wona école yoɓete ɗum ko onon jangguinoɓe joɓete ɗum d' accord e ha joni kadi mbiɗa wawi famdema an par ce que tan an a ala école walla par ce que on kalani revendication école mo sohli miɗa ara école gueɗe ɗiɗi so ngala école ala gueɗe ɗiɗi sukaɓe so ngala école ala sukaɓe so dañi kadi jangguino ala école ala d' abord les premiers intrants pédagogiques ko ɓen ɗon ko sukaɓe ɓe e jangguinoɓe d' abord yimɓe na jangguina taw mahaka maɗi ala ɗum ko caaleji tan mbaɗa cakkitaji huuɗoji ndendina mbaɗe caali neɗɗo naata jangguina wadde ka eɗa andi wona huuɓe rettaki école wooti
nam huɓere ko e condition ngaji ɗi min namnoto hannde ko hen jeeya kono so ɗiɗo ɓe ndendi tan école woodi d' abord donc toppitode on ɗon suka o e toppitode jangino o ɗum ko haqiqa par ce que sa toppitimo suka o woni a waɗat feere ko ha cadre de vie o environnement o gonka ka waɗa répondre aux normes manam so ari ɗo janggata ɗo o tawa vraiment fof nan ɗon na maha ha yooɗi na waɗa ɗuminaji na waɗa duusuji na waɗa fof suka o on kam environnement makko feewi janngino o kadi mbaɗa feere kankone ha somo dawa o daña coftal e to fayi to e ko watta ko hen kadi o watta hen haqqille makko kono jannginowo so taw omo janngina haqqille makko ala ko o watta ko ɗum kanko wasde yaade ɓuri ɗum par ce que amo miijo probléme aji galle makko amo miijo par ce que no wayni jobdi makko no fonno yaarude ni yarani noon ɗonne kadi koko foti corrigede par ce que jannginowo woto jejjite kanko ko père de famille ko joom galle ɗum ɗon ko heno sotta maaro ko cotta ko galle ma e ko liggotoɗa ko hen cotta kanko ko ɗum ɗon no dañata o sooda maaro ko ɗum ɗon no dañata o sooda nebum o sooda ration galle makko o toppito sukaɓe makko o toppito ɓesgu makko wadde noon kadi on so wi min ko gollanmi ko mi yiyani hen hooram poɗɗen tan ko dartade mbiyen holko taki o yiyani hen hoore makko ƴewtoɗen te kadin laamu sénégal nde ɗum ɗon tega min mbi jannginoɓe mbi jobdi mabɓe jiyani hen hoore mabɓe ko goho jannginoɓe mbi toɓe liggoto to fewani e golle woni na waɗi caaleje matériel ala pédagogie table ban uji ngala sukaɓe jotto ko e leydi leesoji ɓe bertata ainsi de suite ha heewi ɗum fof limtama laamu wi mi jaɓi affaire jobdini mbiɗon ndi ɗum dokke kam komi gonɗo e étude par ce que no jiirumi ni affaire o fewani ɓeɗo noon jooɓe salaire aji ɗi ganma horma hay goto anda ɓeɗo noon jooɓe seeɗa ɓeɗo noon mbaɗeni te fof en ɓurdirani diplôme aji e oɗon fannu tokar jaafuɗa e oɗon fannu eɗen gandi to banggue éducatif systéme waɗino caɗele no feewi ha sikkanoma yaako wiyete ko année blanche no nani e joni kam so tawi laamu haali Abdoulaye Diallo waɗino conférence de presse oɗon ko on donc muñande laamu ngu walla onon on koolay koɓe kalata ko ayi mi haalanma hande ɓe mbi sa kesi a firti hoolare ma an aɗa hooli kam min kono saaha goto mbaɗa ko gandanɗuma hoorema min mi natta hoolade ma hankkadi a wawa haalandemi ko jabmi walla mi wawa haalandema ko jabɗa en kaldi min battuno rencontre le 4/10/2021 par ce que ndeɗo haare wona hande de ko 2019 2018 min mbaɗi grève ha grève o gasi ɓe mbi accord ngo dokke men joni hamin mbaɗa étude ha gasa pour affaire jobdi ndi ɗiya kam en dakkodiri min jahaten affaire jobdi noon dokke min hamin gayna étude o min kaala hen ɓe gayni étude o ɓooyi ɓe mbaɗi rangé 3 luji 2019 min ɓe ɗum kadi ko ɗum ko gonɗen ko moƴƴande woni étude jobdede de salaire oui étude sur le système de rémunération ko gonɗon ko fewani oɗon deƴƴi kono ma on kaal 2019 wonno e nder 2019 hay goto waɗani hay batte par ce que année électorale min mbi sen mbi eɗen mbaɗa grève ɓe mbiya ayi jangginoɓe élection ari kadi so élection ari tan ɓe mbaɗa grève min mbeɗani après élection nde ɓenni ɓe mbi hankkadi ɗo oɗo mbo fuɗɗa jottade kadi sen mbiye kadi ɓe mbiya ayi ɓe dokkata hay goto jaam 2020 min mbi hikka kat so haalani minen min kaalat 2020 enen fof en ciftori min puɗɗi ɗo grève février allah no watta e grève o wulino jaw allah no watta min puɗɗi grève seeɗa tan corona ari hankkadi yimɓe fof goni haare corona 2020 corona 2021 corona ko ha 2021 école udditi octobre 2021 min mbi haade école udditi nak laamu ngu hikka so ngu haalani école o yahata gasetade vacance min puɗɗi haalde ɗum min mi haali hen goɗɗo haali hen goɗɗo haali hen laamu yo haal par ce que noddani waɗani ko nden octobre le 4 octobre 2021 ɓe noddi première rencontre
min jeeyi min jooɗi ɓe mbi komin kalno fof hankadi étude gasi min jaɓi joni noon en jahat e rencontre sectoriel woni éducation nationale aɗa jogui ko ndenduɗa e jangguinoɓe jewte hen ƴeewon fonction publique aɗa jogui ko mbaddata e jangguinoɓe jewte hen ƴeewon finance aɗa jogui ko mbaddata e jangguinoɓe jewte hen ƴeewon ministère des sports noon kadi ministère de l'urbanisme noon kadi par ce que jangguino ministère aji ɗin ɗon foof no ndendi no jogui alhaali jangguino école jangguino école no jiruton ni cikkon ko ministère éducation nationale jogui jangguino école ala ministère éducation nationale o waɗat utilisé tan kono o jogaki alhaali maɓɓe o jogaki jobdele maɓɓe o jogaki avancement ji maɓɓe jogui avancement ji maɓɓe ko fonction publique jogui jobdele maɓɓe ko finance jogui kadi affaire galleji moye zaguji ɗi ko urbanisme woni hen jangguinoɓe jogui alhaaliji maɓɓe ko ministère des sports woni hen jangguinoɓe woni contractuel jogui alhaaliji maɓɓe ko ministère du travail wadde ministère aji ɗi ɓuuri hande jeegom walla jeeɗiɗi foof no jogui alhaali jangguino école ɓen foof min mbadde maɓɓe batuji goto fof wi mi waɗi ɗum mi waɗani ɗum min mbi ko mbaɗɗa ko moƴƴi ka waɗani ko wat feere mbaɗa d' accord e oɗon min jeehi pléniére komi haalnomo processus goto il faut yimɓe paama on ɗon processus min jeehi pléniére le 7 janvier pléniére o wi joni jehen atelier de proposition en tout cas systéme de rémunération joni minen laamu min ƴetti approche sectoriel min ƴeewa secteur foof min jewtude e mabɓe min ɓeydana ɓe ayi ɓe mbaɗi ɗum e santé ɓe mbaɗi ɗum hande corps armée militaire paramilitaire foof minen kala ɓeydanaɗo fannuɓe degla caɗele muɗum kala ɓeydanaɗo jobdi hamin dakkori hamin belti hen par ce que aɗen ko taki fonctionnaire sen jiiɗi hande corruption immo e ndi leydi en mbaɗat motivé fonctionnaire aji ha ɓe ganda ɓe joɓama min somi yoɓama ha gandumi hande ko joɓami ko vraiment ne wawi jogade mi ko jobdi moƴƴiri sa ari janggo biram walla a tawi kam e dow tali hen a wi kam mi waɗani normal wona temedde ɗiɗi temedde nayyi goppiranmami jaaha mi wattat feere kono joɓata ko naata e kes laamu kono hande jeeyi fonctionnaire aji men kewɗi jobdi moɓe moƴƴani ko ɗum tagi kala ɗoɓe goniri tan ko ɓuuri en heew so jomum hulani allah tan so neɗɗo foti yoɓ amande a wiyan mo feccu joɓa kam oliyaɗo yoɓoya laamu ɗum en jii ɗum par ce que ko joɓete ko moƴƴani ayi nde min paari on pléniére min mbi rencontre le 3 février nde min gari gouvernement dari wi joni syndicat an min padi keɗɗo min keeɗi mbaɗa proposé syndicat wi ala gouvernement an min padi mbaɗa proposé est ce que ɗum yiɗɓe famodirna mbaɗa noon on rencontre ko noon boniri haydara inmaki ɗon son ko nden noon min mbaɗi grève son mbaɗi ɗum woni onon ɓeɗi fof woni banggue syndicat ji ɗi hani e laamu ngu saabu noon ko débat mo ganduɗa des jours hay goto famanta goɗɗo ɗon beete wona janggo élevaɓe mbattum sacrifice sukaɓeɓe encore une fois de plus ay jangguino école hay goto ɓurano yimo yidɓe sukaɓeɓe jangguino école kono grèveaji jamma e ñalawma ɗum kadi aɗa andi goto foof no mbawirɗa tan mbaɗirta hettuɓe transport nde ɓe dañi ɗo caɗele ɓe goyti ha heewi koɓe mbaɗi grève balɗe tati hay oto yahani oto arani par ce que ɗum ɓe jogui so tawno koye état baɗɗo sérieux gonɗen somin puɗɗima grève état o waɗat feere ha grève o gasa ko ɓuuri yawde ko mais a waɗat grève ɓe mbiya ɓe waɗa utiliser stratégie de pourrissement kono Abdoulaye Diallo so tawi on mbaɗi grève laamu ngu ina famana moon wiya moon joni e dans les 7 mesures e ɗeɗon toɓɓe jeeɗiɗi toɓɓe ɗiɗi mbaɗama hen ko onon goni ɓe muñata walla on koolaki woni namdo gandani mami nani eyyi hande so taw ko haalde gonga syndicat jangguinoɓe e gouvernement sénégal hay goto natti hoolade goɗɗo ɗo noon pamdal watta hande kadi gam mi haalanma ɗum foof gouvernement ne andi ɗum syndicat ne andi ɗum syndicat hoolaki gouvernement gouvernement hoolaki syndicat nde wonno noon wasde hoolade nde ɓuuri bonde koye amen kadi syndicat par ce que ko metti syndicat ne wawno jogo koolare koolagol seeɗa e dow gouvernement kono ɗum hay seeɗa natti wonde par ce que kadi kala ko gouvernement waɗata syndicat namnoto waaw namnotoɗo e baɗowo so taw ko namnotoɗo natti hoolade baɗowo ɗon kay ɓuuri bonde so tawno ko baɗowo natti hoolade namnotoɗo ɗon saɓori seeɗa kono ko namnotoɗo natti hoolade baɗowo ko ɗum addi caɗele ɗe ɓeydi
heewde min mbaɗi accord le 26 février o wi oɗo kat ko ɗum tottete oɗo ko ɗum tottete min mbi laamu minen noon gouvernement ne heewi komin mbaɗata représenté jannginoɓe école ko wonɓe département mo Kanel e gure ɓurɗe woɗɗude hen sa yeehi mayel kaaƴe ɓokkilaji nammari gurel lumbol gurel yero njiba gurel yero aari ko guroñ togosoñ goɗɗu koñ kono janngino école nan toon jooɗi na janngina sukaaɓe leydi vraiment min mbiyaɓe on jarama Podor il Amor Fir Cubalel Law dans le Kolda gurel Amadou Sow dans le Bakel fof janngino école kala to jaaɗaɓe nder gure ɓurɗe woɗɗude ɓurɗe lobbinade aɓe janngina pour sukaɓe mbawa janggo jogode leydi ndi mbiyaɓe en jaɓi en kaldi ko ɗum poɗɗa hebde min mbi laamu minen noon jannginoɓe école souvent ɓe mbiya men hunde son mbaddi négocié e laamu ko ɓuri hewde ɓe puntaɗon gartono ɗon mbiya men woyi min ciñini ƴettiten classe hol wiyaɓon noon jannginoɓe école onon noon vraiment hay minen miɗen poti ƴewde affaire mon onon syndicat ji gardiɗi par ce que ɓe koolaki on eyi par ce que ko gouvernement ɗum par ce que somin tiñini ha paari ko laamu haaldi koye amen watta ɗum respecté 2018 watti nde ɓe ɓeydi 40 000 kono jannginoɓe hewɓe kala mo mbiɗa wima mi heɓani 40 000 keɓmi ko 15 000 keɓmi ko 20 000 feeñade bulletin ngaji ɗi eyi ɗum ko probléme min mbi laamu noon hikka somin kaali ɓe mbiya min ko lempo min mbi d' accord aɗa andi lempo hay goto fof a salade yobde impôt lempo min mbi hikka gouvernement annoɓaten ko mbiɗa aɗa ɓeyda ko yo won caggal nde ittuɗa lempo ma yo won caggal nde ittuɗa cotisation ngaji ma fof yo won caggal nde ittuɗa kala ko poɗɗa ittude ha paara mbiya men kaari ko ɗum heɓata kaari ko ɗum heɓata kaari ko ɗum heɓata gouvernement wi mi jaɓi min mbaɗi tableau o nani ni tableau o nani ni min mbaɗi tableau goto fof wi so lewru mai maayi ko ɗum oɗo heɓata ko ɗum oɗo heɓata aɗa andi ciñinɓe 26 février mbino yo waɗene joni joni ɓe mbi joni joni wawa ko mai wawi won min mbi d' accord jehen mai natti woɗude ala ceɗɗe ha mai ɓe mbi ko mai wawi won wona mai tan de e janvier 2023 e janvier 2024 aɗa andi ɓen kay aɗa jiiɗi leydi jaɓɓe 12 de processus ɓeydaneɗa seeɗa o janvier mai 2022 seeɗa goɗɗo o janvier 2023 seeɗa keddiɗo o janvier 2024 ko ɗon jimmi namdade joni ɓe mbi mera ɓe mbi d' accord min gari ha mai maayi kala jannginoɗo école biyanoɗo an aɗa heɓa ujunaji sappo ɓeydaneɗa so yeehi o tawata toon ko ujunaji nayyi kala biyanoɗo aɗa heɓa ko ujunaji sappo e joyi ɓeydaneɗa so yeehi o tawata toon ko jeeɗiɗi kala biyanoɗo ko nogas keɓata so yeehi o tawata toon ko sappo ɗum no feewi ko ɗum waɗi a meeɗa yiide min mbaɗa grève ha min dakkodira min ciñina min garita grève min jaaha seeɗa min ɓamta grève a meeɗa ɗum yi kono hikka waɗi ko kamɓe mbaɗi noon hikka ko une semaine mbaɗi grève komin ƴettiti ko aljuma alkames oɗo min mbaɗi décrété min mbi aljuma ko férié alkames ko férié aljuma fuɗɗoto ha aljuma goɗɗo garoyo ɗum ko perte mawɗo par ce que subaka fof sukaɓe ne poti janggoyde école 5 heures de temps so taw ko journée continue ɓe jangga école 7 heures de temps ƴeew 5 heures de temps par jour ha wona 7 jours 35 heures en perdi ɗum ko noon ñagate Allah tan ko yo wat kaldigal waɗa kadi pamodiral ɗum noon ko dokkaɗen hojomaji ina wayno gasi ha laaɓi ceer ko yeddemo no feewi ko Abdoulaye Diallo mo ganduɗa kañum woni secrétaire adjoint chargé de la revendication et des négociations collectives e nguɗon goomu union démocratique des enseignantes et enseignants du Sénégal kono iden eɗen ponno haalde ha hande peeje poɗɗe sakkede gam tigui sukaɓe mbawa kadi ruttade e nder kalasuji ɗum noon Seydi Diallo konngol ma batinigol kadi hol erago mbatta aywa ko jarnude on par ce que hono mon kadi oɗon mbaɗa participer e manam gestion leydi ndi par ce que sa yi ko ngakki mbiɗa kat min mi waɗat feere ko ha ɗum ɗo ko ngakki ko yimɓe jewta hen ƴeewa ko ngakkitta ɗum anne kadi ka mbaɗo participer e gestion leydi ndi ɗum ko on mbaɗata hen félicité on jarnete hen goɗɗum ɗum ko état min jeyino ha min jakoride hankkadi somin ciñino on accord ɓe mbaɗi koɓe mbatta ko
école ma dañ deejre hay soko duuɓi tati par ce que école men ne heewi perturbation trop ne heewi grève uji ay meeɗa yi tan année mo grève waɗani presque ɗum moƴƴani systéme éducatif te janngoɓe école kamɓe jogoto leydi ndi janngo est ce que neɗɗo so ala gandal no wawi jogade leydi te gandal to ɓiyta ɗum wona école donc école o poti toppitade ƴewte école o kadi ambo foti firtede o fewnite par ce que ko jangueten ko eko poɗɗen ko janngo hannde o en janngan ɗum donc débat goɗɗo par ce que sukaɓe men hannde a yiyat neɗɗo jannga ha daña doctorat so waɗama e poste wona gujjo ko woni ɗon o dañani éducation de base mbo foti dañde o o ala éthique o ala moral neɗɗo jannga ha daña maîtrise wona bandi to woni to no liggo ko fonctionnaire mais wona bandi so woni politicien ne waɗa détourné politicien wona politicien no moƴƴi kono wona politicien hannde dañƴano politicien fota won gujjo politicien ko mbiɗa totte kam mi fewna leydi ndi c'est parce que moƴƴani éducation de base o il faut ƴewtoɗen il faut ƴeewen ko jangguinten ko suka mi wi min komi syndicaliste ay école aji maternel aji togosiɗi min mi suusaɗi a jarama Diallo merci on jarama yewtere nde no fonno ɓurde judde par ce que ko haalete kono heewi kono ɓaydi ko waktu o tonga hankkadi en jarna ɗon tan jarnen liggotto ɗon ɓe fof jarnen gardiɗo oɗo nokku par ce que ɗum ne kadi weeɓani neɗɗo ƴetta jawdi mum wiya min ko ɗemgal ngal ɗo jinmi wadde comme no téléji goɗɗi ɗi mbatta mbaɗa hen ɗum ne kadi weeɓani yimɓe ne jarnamo no mbaɗa mbo félicité mbaɗa mbo encouragé ɗum kadi ko dañde fayida ko yidde leydi mum ko yidde leñol aussi vraiment merci e ɗum ɗon ɗum ɗo hamin jeeya en koye men hamin belti hen par ce que hamin jiiɗi kala to min joni min gurna ɗemgal pular te ko ɗum addata ngal wuurte kala ɗo ha france chaque fois ceerno bocar sow siñu bamenajo omo heɗomi e oɗo radio walla télé o o wiyami mi yiima walla mi heeɗimama donc ɗum ne kadi vraiment ko moƴƴere allah on jarama merci a jarama ɗum ɗon machallah wonno ko Abdoulaye Diallo ko secrétaire général adjoint nde ɗon fedde witende UDEN union démocratique des enseignants et enseignantes du Sénégal ɗum noon ko weltade ma no fewi aɗa ñaaga kadi yafude banggue déplacement kono kadi e disponibilité ma saabu noon radio ngo hani ayaw Piindi TV kala cogɗom ha hande kadi arat ɗon kadi machallah wadde e rango tan faade gouvernement Sénégal kono kadi syndicat ji nde mbawa tigui joddade e tabal gotal ɓe jewta gam tigui sukaɓe mbawa ruttade e nder duuɗe mumen saabu noon janggo leydi eɗen gandi ha hande ko sukaɓe ko ɗo tigui tonguɗen yewtere meɗen Yo Leer ha alkadis inchallahu rabbi en jetti no fewi cameraman en hono Thiombane wonide Thiar Sow Thiar Walo Mansour Sow kono kadi to banggue montage en jetti omo ganduɗa ko Ali Fall adi ɓenen ko alkamis paaɗo inchallahu rabbi ɗon e nden yo jaam jogo min jogo on jarama.